rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. Eyi, numéro o nan ɗoon, 00 221 77 906 14 81, kanko woni WhatsApp o. Mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o. Mi wiino on, koɗe nayi, ko dental diine on woodi. Ngal ɗon noon heerorto tan ko faati e diine o. Ɗimmal ngal ko kabaruuji Pulaar nanngitaaɗi. Ko nanngitaa e kabaruuji Pulaar ko ɗon loowete. Tataɓal ngal ko duɗal limto Pulaar, wonande ɓe njiyata binndi ɓe, holno mballirte haa mbatta yiide binndol, mbatta winndude e tarde. Nayaɓal ngel ko duɗal limto Arab. Ɓe njiyata limto, njiyata hijjo, njiyata taro, ɓe njeyi ɗoon. Ɗee ɗoo nayi noon ngoodi. Aan noon jiɗɗo jeyeede heen, walla aan gonnooɗo e majje, aɗa majjiraaɗe, nde wonnoo le 5, en lawƴiino dental diine, en lawƴiino dental kabaruuji Pulaar, en lawƴiino dental limto Pulaar, en lawƴiino dental limto Arab. Sabu ɓe kaalannooma ɗum, nde wonnoo dente keewɗe nani heen, yimɓe keewɓe nani heen, a anndaa gonɗo heen mo alaa heen. Tawa portable keewɗo ko bonɗe, tawa a anndaa. Ɗum saabii ɗe lawƴa haa ɗe laaɓi. Woɓɓe heen noon majjiraama dente ɗe. Wadde aan keɗiiɗo o, jiɗɗo artude heen o, rew e numéro he, 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, on sahaa ngara min naattin ma e nder majje. Kaalanɗa sarɗeeji ɗi, aɗi mbelma, njaɓa naata, a welaaka, min ngaccu ma ndeeƴa. Koɗe nayi tan, aan anndi njiɗɗa jeyeede heen noon, so a ari, kaala innde ma e yettoode ma, on sahaa min mbaawa naatde e nder majje. Aan noon anndi ɗo njiɗɗa jeyeede heen. Kala ɗo njiɗɗa jeyeede heen, ko ɗoon kaalata. Aan gonnooɗo heen o, ɗo ngonnoɗaa ɗo, aɗa anndi ɗo ngonnoɗaa, ngara kaaltanaa min ɗo njiɗɗa wonde ɗo, on sahaa kaalanɗa sarɗiiji ɗi, aɗi mbelma naatta, ɗi mbelaani ma njokka haaju ma, ka ngadi jokka haaju ngal. Wadde nan ɗoon, wonande heewɓe noddiino les to, mbii majjiraama dental ngal, majjiraaka dental ngal, ngal ɗoon, wadde 00 221 77 906 14 81, njiya WhatsApp o, ne winnda heen Yaya Ly, ngara kaala heen haalande ma e yiɗde ma, on sahaa mbaɗaɗa heen e sifa newiiɗo, keeri jaawɗo. O sahaa noon dental Pulaar ngal, Arab ngal, koye guurte ngoni. A faami? Sa tan mbinnda naata ndeeƴa. Yo Allah wallu en. Ko musidɗo mooɗon, giɗo mooɗon sabu Allah, Yaya Ly, Kora Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.